يَحْتَمِلُ الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَأَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل أيتي الله سبحانه وتعالى إذن جرنا مهدن ويلتنون إدونيما جمكو لنفو إمؤئر جمكو لنفو إبور مكو يتبدو لمكو لنفو إذن سيدو واندكنكو الله ko kanko tu woni ko haana rewede kala dewal ko wadana harawona kanko haray wona dewal sabu Allah wi'i inna ad-dina indallahi al-islam idan islam onno ko dum do woni ko Allah subhanahu wa ta'ala on addi gon ko woni islam ko wote ningol Allah jibbira nomo kala ko rewa harawona Allah haray ko sama kala ko mere ko lorra wonanta joma mudum idan seeda no dum kanko Allah idan sayyidu wanda muhammad sallallahu alaihi wa sallam kujiya Allah kunu da makka
subado yida hola nulira gonga e yurmede den sedano mo yottingo nulangal hangal timma labana moftere en weddu tinno e fidina jomi mudum kan ha Allah jettitimo den toro Allah yo Allah julu e makko yo Allah julu e bengure makko ne fu yo Allah julu e sahaba makko ne fu yo Allah julu e kala jokkutulo lawo makko ngol hanyalande dangal Allahumma amin arde jokkito darsu men on ka tafsirul qur'an hiden ciortewol dimmon ciortewol tammo ngol dum ko suratu ali imran e darsu men sakitido on en yewtuno fi ayaji holludo de wondema neddo mo gombinali Allah o mara hay hunde ko nafi torta wona jawdi makko ndin wona bibbe makko ben hay hunde dum nafutamo tele may Allah hay hunde Allah subhanahu wa ta'ala ko holli en on sifi torto non ko kanko e ko wayta to makko woni ko hubbitino te yi tan nyande dangal Allah wadani mise o holli en dalilji wondema himo gayna wondema jama makko on fedde makko den hizbu makko on ko kayre wonata dow kayre wonata folende nden haysi ko jango dum wadata haysi wona joni joni do e tawde ma an wona do yewte dewon kono ko kambe doni ko folata sede mudum Allah wi yoni e mande dalil wodani en eyo fedde e fedde yidi ka fotti nde fedde no gomdini Allah do wi ko Allah rewete nde fedde wi dum wawa wonde tay non ka haqiqa fedde gomdinde nen no fandi ha be yahino sawabe wala be didi watta wali more mabbe nen kono be foli be waawi be e hore kambe duudugol mabbe e duudugol jogaji mabbe e keddugol jogaji mabbe Allah sembini be nadi kulol e berde be duddini be kagite mabbe fi yo kulongol beydu tidude dum don Allah wi en woni tasakuye woni e der dum wonande on neddo mardo haqqil on neddo wawdo sendidirde gonga e fenande yilti dum Allah subhanahu wa ta'ala on o holli en dakam me aduna on o wi aduna o e cuudareji makko ko woni makko mbele nduruji e tuyoji dum cuudanama jama on yettude cion sonna ben ha e hebugol bibbe worbe e jawle duudude mogo dirbe ko wayta tawa kange e kalisi e ne moradi e pucci mbadda teriji e gese e ko nantata e mudum Allah wi dum do fowno ko dakamme gondan aduna wonde non ko dakamme ko ko nafi torta do joni taja si feji do sedani na ko dumoto aduna non o fow makko e ko ne hore makko kon ko non o sifori baye ko o lanno imma an ko mada ko lanna kanko o kontina taho ha nyande Allah hoddiri den ma dum kanko tigi o lanna e hore ma do lannora don an kadi hande do Allah subhanahu wa ta'ala baa o yuden o humbirande on aya don ko kanko woni ko jogi ko makko woni ruttorde moƴere den himo hollude en non ko hon mo woni den ruttorde moƴere don o yi kanko senido towu don qul wi'u yamirore men do ko enula do sallallahu alayhi wa sallam woni ko tugga kono ko fimen en fu sabu yamiroje de nulado yamirade en ka sharia de fu majje enen e mabbe hiden hawtide si wona sedani ko dalil bi ari fenyine dum do ko kambe tum woni ko yamira hadoje den kadi wono non mofte den ko yutir dum baa nulado sallallahu alaihi wasallam ka yamirore e ka hadore si goddo woni no mantandema aduna e cuudareji mum e jawle mudum Allah no wi'udema awa wi'ammo ngol kongol do o wi qul wi'u a unabbi'ukum yomi humputu on hara yomi humputu on yomi yewtu on yomi andi ngon bi khairin min dhalikum ko buri mojjude ko ko jantana don do ko buri mojjude dum do mo hon woni dum di ko di tuyoji e mbere nduruji jantade e aya mo febbi den do sonna ben e bibbe worbe ben e jawle ben none majje on fu Allah wi wi'u e yomi humputu on yomi yewtu on yomi andi on ko buri mojjude e dum do ko ko yewta don do e don ko waqf
do ko darorde timmude kam ko be go wi'i darorde nen ko yeso seeda qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lil ladina taqaw 'inda rabbihim be wi don wona tawaqqo e didi non non hidi sella kadi wona waqf si woni en darike don kadari den do bi khairin min dhalikum lil ladina taqaw dun wona khabaru lil khabaru muqaddam مبتدا ومؤخر دونك غيلا قال لي دون جنات تجري من تحت الانهار هاكا يوزن من جودو يدون رندوني مبتدا سكنتنا دو خبرون ادنتنا سوني ان يتي وقف ارن اون بخير من ذلك سوني ان يتي وقف ديمو اون هل يوزن للنار او نبئكم يوم هم قطون بخيرن كبري يمجودن min dhalikum edi ko ko yewta don do lil ladina wonande ben ittaqaw hulube alla inda rabbihim ka jomi mudum waqfa wonado sawatna lila sikka maana jidin serta haye hunde ka hadiya ko yewta ne fandura ko yeso ton ko goto serta ya ko nonde soggira non hayno serta waqfa hunde sen jiradi idan on waqfa don no yalzamu minhu hara jannatun ko khabar mubtada muntado mubtada on dhalika dhalika jannatun aw huwa jannatun hay non bido waqfu yidi waqfu arano buri labede buri timmude sabu yawun taqdir ala yawun mahdhuf ala ko non buri sellude e di yawun taqdir ni wodi wa mahdhuf ni wodi idan do en jettay waqf arana dun ko dara go gon ka dalikum qul wi'u aw nabbi'ukum hara yumhum putum bi khairin ko buri e mujude min dalikum e di ko ko jantana don do lil ladina hinawadani ben ittaqaw hulube alla hulube renti e alla subhanahu wa ta'ala kulol alla ko argol e ko alla yamiri kon embere fere mudum den potti to ko Allah hadi kon fow e mudum wodo dum doga dum harame mali dum ben si for benum ino wodani ben inda rabbihim ka jomi mabbe ka jeydo be on jannatun aljannaji tajri min tahtiha hino ila esengole majji alanharu chandi kale kubeje ka hakunde lebbe eden nanangal seraji din ton chandi hino ila din chandi alqur'ano yewti en noneji e majji allawi mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghayri asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min ladhdatin lish-sharibin wa anharun min 'asalin musaffa huwa aljanna mo gombe bi Allah ben mo hulo bi Allah ben fodaawo hino e makko chandi ndiyam dan waylo taako na mbele nduru wona uure ngol dan wayl taako fiwu hino ton chandi imorde e kosan e bira dan mu gol konno du wonirta sa ndari tum hore ma dan mun dan ma dan fofango ma e artirango e nyamu gol ma e yaru gol ma e nonu golma e dikku golma ay on kipudo dum no wondo e mojjinde dum don wondo e yubbindirde ma don anta ko ngundam ma on no waywodo de dum don hara dum hakkile ma den jibaki hono dum wonirta sabu Allah wi inna Allah ala kulli shay'in qadir Allah wi din chandi hino ila ka sengole aljanna ton ka sengole kubeje ka sengo hak e hakkunde ledde majje on hakkunde ledde kan aljanna ji dum dum do hino wodani be di aljanna ji sifordo ni e hore dum ko be nado te ton kon o wi khalidina fiha zawji no sallaka sunna kalimo no selli lid dhakari wal untha no sallana ka di hala arabu gorko o wi hadhihi zawjati kono ta'nis kalimat zawj on aralika alquran wa qulna ya adam uskun anta wa zawjuka zawj makon non ko hawa
di dino hidi selli kono afsah on ko ligon afsah sa bal qur'an toujours ko e kongol bungol towde darja ko buron de ko so oto ngangal wano lakere masalan wano durma wano hurgo njano e toso go mum wano jiji an fi layru e jibingol e ko jokki dum dum do fu sonna be kal janna allah no labbini be modum hebataabe ton kala tuundi ko hebata sonnajo ko aduna do sonna be kal janna allah no woddini be en tuundi ka so kala bal maana yanke wal kadi kaka jikkuji e nawli buwi ala halaji mettudi ala podugol hunduko ala ko sadi toli tum woni ton allah no labbini be der ko labbini be yasi dum do fo ko fi yo wonunde men yonde deedu yonde newo yonde welu yonde fotu en fode ngandi ka aduna do si allah yedi ma jawdi duudundi yedi ma galle yaajude yedi ma yangantobe ma gollanobe ma kurkantobe ma yedi ma fason teddule den fow nano nyaamo kono harakane suudu ida mari sonnaajo ko wiwda wowona do ko wadda wowona dum dum don bonnay bi weli fotiji ko beeda wonma e warande jawdi ma ko weli fop sundu waante wa gay ko faabe tawande to tawon gol kafe on barum kafe ga yasida no buramma don hare da foti da woni tranquille buri sida kan ya sudu idan allah tadu to andudo ko hondum handuda anne don fiya foto fiya deju fiya butting idan no tawa dum sonnajo labudo labal nderwal e labal yasiwal allah subhanahu wa ta'ala yidi won dum ka aduna do yo yedo en dum nyande dangal o wi waridwanun hino wodani be ton kadi welaye yani weltare min allah immode ka allah allah o wel pala be dangon be allah kon dum me falete adan di men yite ana di men aljanna awada ni men awada ni men awada ni men belinta don ha allah wiya mi wada e modo welaye an on harami setinanta o poma uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum abada dun non ko nema ay kambe hakke ko din nema ji da towi weli foti be sikkamud dun don ala kono no wodi allah wadu welaye mun on ema o wi e o setinanta ma hande kadi dun don ko welo welo mola nangono watti non newa kadi do jono ton yalla ittu wirngo ngon hakkunde modon e mabbe tawbe yi Allah subhanahu wa ta'ala yalla subhanahu wa ta'ala yedo en o kalima do ridwan mo janga no nanirde mo do re bi kasri ra'i jumhuru ko ni jangire mo shu'ba jangi mo bi dammi ra'i wa ridwanun ma'na ko goto ko hala arabu be wolire onone da be ya woliri onone da kanko ridwanon ka alquran ka ariwo konon o jangetamo bi dammi ra'isuna nokku ngotum mawdi'u makko dimmo on ka suratul ma'ida mitan jeetun ka kallawi don yahdi bihi llahu man ittaba'a ridwanahu on kalima don ko bil kasri o jangemo kanko jumhurum be yaadi luttudde fo ridwan ka qur'an no jaayama ka wobbe wi'a hombe wobbe wi'a hembe wiyowo hembe on o faljetaha o enna hombe ko ne wiwolde wiyowo hombe on o faljetaha o ya hembe ko ne wiwolde kono hay goto mabɓe oya wolta o lando honnu ɗum firi ko haalaji ɗiɗi haala arabu ɗum ɗo kadi ridwan e ridwan e ridwan allah wi wallahu basirum bil ibad allah on ko rentuɗo jiya ɓen allah no renti jiya ɓen himo humpiti koɓe woni waɗude dakimo hay e hunde e alhaaliji mabɓe woni ɓe waɗu ɗum e kene ɓe feññini tagore allah men seediti woni ɓe waɗu ɗum e gundo ɓe sikki hay goto rentaɓe allah kan o wawatamo suuɗade sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bih wa man huwa mustakhfin billayli wa saribun binnahar o wi ayago yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min allah hiɓe suuɗo yimo wallahu basirun bil ibad ko yimɓe moƴƴuɓe joddi ko ɓe manana wona e jantede
o hikki ɗo noon hikkini ɗo sifangol ɓen jiyaɓe ɓe woni wolde ɗo fii muɗum. O wi bil ibad alladina, alladina ɗo ko badal, ko lontin, yani ko lontinira ɗum ko janta ma ko wattitira ɗum ko wola fii muɗum. Joni alladina ɓen ɓe jiyaɓe ɗo ɓen hino sifaji maɓɓe ɗi yaquluna, ɓe hino wiya rabbana joomi amen innana, tabiti wondema menen amanna, men gonɗini, men gonɗinima yo Allah, men gonɗini nulaɗo ma o e annabaɓe ma e nulaɓe ma fof, men gonɗini defte maɗa ɗen e malaikaɓe maɗa ɓen, men gonɗini ñalande dargal, men gonɗini koddoreji maɗin, weeliji ɗin e mettiji ɗin fof men gonɗini, men jaaɓi kala ko wiɗa e men gonɗi, men gonɗini. Ɗum ɗo ko irraga irranagol Allah gonɗinal, ɓawde ɓe fiɓude ɗum ka berde maɓɓe ɓe wolira ɗum konguɗi maɓɓe ɗin. Ɓe wiya menen dey Allah men gonɗini, fafir lana awa yafano men, sabu ngal gonɗinal amen ɗo yafano men dunubana bakkatuji amen ɗin. Ɗum ɗo ko min baabi tawassuli bil imani wal amali saliha. Allah wi'i ya ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Hay ko tawɗen ala e nana jo en darato ala. Allah wi kono yo gomɗiɓe huule Allah ɗaɓɓon telemba e makko laawol hewtirgal. Ɗum ɗon noon ko onnum woni ko onnum ɗum waɗirte ko gomɗinal e golleji moƴƴi ɗaɓɓani torora Allah e golle ma moƴƴe ɗen. Allah sabu komi juuli kon o wawtuno yaafolan, Allah sabu komi sirkantama kon yaafolan, Allah sabu komi ɗiggani kon yummal e ɓengal yaafolan, Allah sabu komi fawti kon kaarijo yaafolan. Sifowana noon ma torora Allah yurmede makko nden inɗe makko ɗen sifaji makko ɗi. Allah ɓay ko a yurmeteɗo ɓurke ma yurminan, Allah ɓay ko a jom arsike ko a arsikowo arsikan. Sifowana noon ɗo ko on usluub ɗon ɓeeɗo ɓe torori. Ɓe wi ɓe ƴirrani Allah gonɗinal ngal, ɓe wi awa yaafo men, yani sabu ngal gonɗinal amen ɗo e ko jokkingal kon e golleji moƴƴi, sabu gonɗinal ngal ko finde e konngol e kuuɗe. Al'imanu itiqadun bil qalbi wa qawlun bil lisani wa amalun bil jawari. Imanu o sellata siɗiɗo tummomirali ɗo ko konngol ngol adda yaquluna, hiɓe wiya. Kono ɗum ɗo honde wonata goonga ko tumata e ɓernde nden taw no fiɓi watti ɗum noon tere ɗen gonɗina kon ko ɓernde nden fiɓi ɗengal ngal wooli ɓe gonɗinina ɗum kuuɗe ɗen ko gomɗinɓe ɓe yamira e waɗu gon ɓe waɗa inan fof no naati nder ɗo. Ɓe wiya fawfir lana yaafo men dunubana bakkatuji amen ɗin wa qina dandamen adaban nari lette yiite nden. Allah ha hinno sifade ɓe, o wi ɓeɗo no jeeya sifaji maɓɓe ɓawde ɓe sifori o sifa ɗo gomɗingol ha timma, golla golleji moƴƴi, toro Allah yummere makko nden hara hoolorali golle munɗen tun, huula sabu bakkatuji muɗum e faljereji muɗum kone falgitade, toro Allah yo yaafo ɗum ma ɓura telemma ɗon. Ɓen assabirina ko muññiɓe ɓen, kamɓe woni muññi ɓen, ɓen muññiɓe wassadiqina e ɓen gomɗinɓe ɓen gonguɓe. Assabru ko muñal, ko habsu nafs, jogagol wonki muɗum kin ɓiƴaki humaki howaki hiwaki reynaki. Geɓal ananal ngal ko sabrun ala aqdarillah, muñagol e hoore koddureji Allah ɗin. Allah hoddiri e ma nawnare, hoddiri e ma basal, hoddiri e ma jarrabuyeji toñede sokede jattede, hoddiri e ma sonnajo ƴagguɗo, hoddiri e ma ɓiɓɓe ƴagguɓe, ɗum fof ko jarrabuyeji aduna. Allah jarri borima faɗere arsike, o muññiɗo koddureji Allah ɗin, o muññora fi Allah, o wona sabiran muhtasiba, muññiɗo hasbitiɗo, o ƴetta wonde Allah ɗo na añugol mo waɗiri, wona toñugol mo, wona jaggugol mo, ko yiɗangol mo moƴƴere ɓaynon kanko Allah, kanko andi. Allah andi moƴƴere makko nden koye o jarrabuye ɗo woni, o wiya Allah mi jaaɓi, o yondinano Allah. Hay si tawi noon ko etotoɗo no iwira, wona sko nawnare, wona sko probléme, wona ko woni o, oɗa asbabu sar'iya o fi noon ɗon iwira, ɗum ɗon riwa muñal ngal.
yawti dum gebal dim mangal ka munyal feccer dim merene ko sabrun ala ta'atillah munya gol e hore dewe alla den e hore doftagol ngol imma gol salligo accita beengum accita bibbe mum accita julayagal mum salligo yahata julirde hewa wakto accita doingol mum ko munyal nyanal wadata dum nal no wududi ko sakkoto neddo yargol julirde kono munya gol accitugol no fo ala ka julirde ko munyal munyagol nyamugol yargol yila bimbi hakikide balde chapanta to manoga jena lewru timmundu dum ko munyal nyanal no ko dum sumay ko sahru sabr do yete yalla tawno en dukadi idan dum do ko nantata e mudu accitugol golleji mum do moma dongal jawdi immo ya makka e tampere ko woni mudu e sete yagal e bidjo ko woni ton fi yo hajju dum ko munyal nyanal dodo ko misetu wonne wadde dewe den fow ko munyal gal walli toto ma wonante sabu ha wada ko dum Allah wi wasta'inu bis-sabri was-salah wi ko ya ayyuhal ladina amanu wasta'inu bis-sabri was-salah munyal gal ko walli nordo ko fota non idan gebal dim mangal ko munyagol e hore dewe Allah den munyoda nyiba e majje tabita don hay fi hide satti gebal toto mangal ko munyagol pottito geddi din yeddugol Allah Allah ko hadi ko fow pottito da dilde Allah hadi ko piji ko shahawat ko piji tuyodi wonki non no yidi tuyo zina yarugol bere yettugol jawdi yanganaaki wowlugol goddo kongugol nyore dum no welan wonki piji welan wonki ya kono ko amunyo non dum non gongo weli don rudo da e mudum munyoda jogoda hunduko maada kon jogoda dengal maada ngal jogoda tere maada den hiwa bernde maada den hippaji te maada den uddana dum maade ko Allah harmini kon won ngal buni biido gebe tati ko tumade timme neddo wo ona munyido tigitigi nanu hare ko munyodo sengo wa sengo no yupiti Allah no sifori beedo ko be munyi be munyibe dum don hollibe hobintini de gebe do tati no o wi was-sadiqina kanyun e ben gongube yani kanne ben sifitorbe gongugol bido fo ko sifaji jama goto wona e wolel na jamaaji be dano sifito dum da be dano sifito dum da la be do wido bil ibad alladhina yaqulun ko ben on sifoto do kaddi sifaji do ba o sifoto be munyal o sifori be gongugol ko be gongube Allah wadani daydi gongube e dum do ma gongube e dum da o wadi mutlaq o acciti o tongali o humali accitugol mongol no holli wonde makko huubutube ka gongol ibe gongi ka finde mabbe Allah tumbe wotindini Allah tumbe maunini ko Allah tumbe fawi ibe gongi e finde ko be fibi ko fop ko gonga ibe gongi ka kongudi mabbe sibe woli o gonga be wolata nanu be fanka sibe yamiri ko moddi be yamirta nanu be fanka sibe hadi ko ko boni be harata sinadu be fanka ibe gongi ka kude mabbe golleji mabbe di fo ko gonga honde sa golle wonata gongaje mutuma tay ide labani Allah ide yadi e sunna nula do sallallahu alaihi wasallam sim do wadi ko do wetal amanu salih ko do ni golle gongaje de idan ko gongu be ka finde gongu be ka kongudi gongu be ka kude wal qanitina kanyun e ben doftibe ma wien kanyun e ben yankinibe al qunutu no fire at-ta'a doftare no fire al khudu'u netare yankirare bal no fire ad-du'a wa minhu al qunutu fil witr wadi go qunutu ka witr non ko du'a wa du'a woni ko fanda on qunutu non dono du'a on no natika doftare no natika yankinare sabu ko tuma yankina ida Allah istoro damo ko doftagol Allah warata ha toro damo sabu torare ko dewal ko doftare Allah sifori be do o kalima do al qunut hollugol wonde makko be doftibe ko be yankina mi be Allah subhanahu wa ta'ala sabu ko yankina ne ngaddata ha doftoda a yanki a doftoto to wona yankini do kanyu bidi ko humondir o yi wal munfiqina kanyu ngaben sakkotobe jawle mudum okkitira jawle mudum yettade do kadi Allah no wadi mutlaqan no holli be wadde jawle mabbe den e wujuhul birri fu date mo yere men fu
be waday e fi jihad fi sabilillah sino dama be waday e fi no jangire be waday fi ka julirde darne be wada fi yimbe ben ka nyawndo be okkora al yatimabe be fotura do yimma mabbe be mabbe be digginana be din jawdi be okkora en dam mabbe dan e battondirabe mabbe ben be okkora keyngube e yimbe wasube be okkora wobbitido e battido no mofti kadi waddi dum dum en zakka on kanyum e depense di waddi di neddo on fotagol be ngure makko ne bi e makko be yimma makko be makko dum don waddi ma dido ko waddi no mofti kadi dendanangal sunan e mustahabbat ko yowndiri ko e jawtudo fohi do sifitori wal munfiqina kadi en sakko to be jole mudum naf daybe wal mustaghfirina kanyum e ben insino tobe toro tobe yo Allah yafodo wado be istighfar insino tobe tuba rutto e Allah o hertiniri siforgol be do insinagol e sayi toptado sabu mawningol on sayi sabu hittingol fi on sayi homboni on sayi kallawi bil ashar kallannode jemmaaji di kasera jemmaaji di ashar ko waqtu hikkondir don e peral fajr jemmo si fecciama pecce tati feccere tammerene fecciama pecce didi feccere dimmerene ko on sayi do wete waqtu sahar nga sa ko jetto waler ma 45 min tele wado way ko ni ko ni feru ko fajiro waqtu hittudo waqtu himmudo waqtu mawnudo kaneddo hebata ko woni dabbude ko fo e mo kaneddo dadata ko maapi ko fo no daira o waqtu don dawai dadude makko on bi innillahi subhanahu wa ta'ala samo saidon hayra fe non say allah non ka kamu hikkimbo e meden do lulado sallallahu alayhi wa sallam be maki yanzilu rabbuna كل ليله حين يبقى الثلث الاخر من الليل فيقول هل من داع فاستجيب له هل من سائل فاعطيه هل من مستغفر فاغفر له وذلك في كل ليله جيدو انون اوتيبوتو هاكا كم محكيمو ادوناون دو كم ادوناون دو ثم هدي تتبل sakki torangal e jemma on o wi'a hara hino wodi torotodo mi okkorango hara hino wodi landotodo mi jonnamo hara hino wodi insinotodo yaafinotodo mi yaafanomo be maaki haaka kammu hikkingo e meden do landa golle ko hombo toroto ko hombo landoto ko hombo insinoto o saydo neddo hana wittade o hay nawnar hana ma hadugol e o saydo hebugol bay aw yaaka ko tawhida dari aw yaaka ko tawhida jodi do ko istighfar landada nulaa sallallahu alaihi wasallam nena aisha no fillorino en den gurna mabbe dam be wali witti ata'atuka sof tay dun ko fewdo waqtu sahar kan ko ndo fillade o wi o ndari o tay ko abdullah ibn mas'ud sabu du yannen la allah ra ko masjidul kufa sabu ko ton o urno wontirde baa nulaado sallallahu alaihi wasallam abdullah ibn umar radiyallahu anhuma wala tiro jemmo imutun wujula ha isay hari o nawi hakkitoro waata sen girde yasion o lando nafi mo wonno e mudum kurkan toro mo o ya nafi saharo hewti wada witron jodda torda allah yafoma astaghfirullah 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 ha nodire subako imo da yaaka julirde ina do waqtu do ko waqtu himmudo istighfar non ko himmudun e dendanangal alhal neddo nulaado sallallahu alaihi wasallam no yami dum no tentini fi dum be maaki insine tuba rutto don e allah be maaki mimmido insine tuba rutto e allah enen yalla ngande laabi chapandi jeddi e filla de laabi temedere e filla e gobe maaki ko buri de laabi chapandi jeddi jonno nulaado sallallahu alaihi wasallam yaafaado bakkatuji mudum fu liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara usifori non enen non be mara on garanti watti dum en faljay en bonnay e hore tewar e hore faljere fo mudon ide faggitade neddo yo dubbe istighfar yo dubbe jantagol inde Allah o tuba o to Allah subhanahu wa ta'ala o tentini non o waqtu do Allah o yo mustaghfirina e ben insino tobe bil ashari ka siraji jammaji din be wi Yusuf alayhi salam bemma ko yaqub ka kotra makko be wiuno ya abana astaghfir lana o wi Allah wi qala sawfa astaghfiru lakum rabbi o wi arande mi insinani on jomiyam
yani o waɗanaɓe ɗe kono fodi ɓe waɗay kam ko ɓe wi'i ko o waktu ɗo o habbino yani ko fandino o acce ha waktu ɗon hewta o torannoɓe ɗon Allah Allah yafuɓe koɓe wanno Yusuf kon alayhima assalatu wassalam. E yewtere fiɓe ɗo moƴƴuɓe haaɗi waɗo taho alqurano on ko jillidireɓe yewtereji o eggine o nde yewtere ɗo o naɓe e ndeɗa fiwota heɓa ɗum wiyete ko malal ngamelo fita wonki ha wonki neɗɗo yiɗa none goto yiɗa hunde wotere e ndenda nangal fiyakuji makko ɗi so yahi e none goto o haaɓay yahi ha o añane hunde ɗon hara ko hunde nde o yiɗuno Allah noon ɓay alqurano o ko fi hen nafitormo ko fi hen heɗomo o fof o yiltidirana en o yewten fi mawdugo seeɗa o yewten fi mawdugo seeɗa hari imo yewtude en fi yimɓe e bomɓe yilti ɗum o yewti en fi tuyoji aduna yilti ɗum o addani en komi yimɓe moƴƴuɓe marana ko gadalngal ɗo himo adda yewte en fi tawhid wotuɗugol mo ngol o wi shahida llahu Allah on o seedike kokona wolede ɗo ko hunde mawde yeehi ha Allah tigui seedtike nde ko hunde mawde hunde hanade watta hunde hanude wattanede ila e muɗum o wi shahida llahu Allah on seedike annahu wondemano ko woni la ilaha reweteɗo wo ala tugalal aranal ngal ni e tugale ɗiɗi kalimatu tawhid ɗen aranal ngal ko riwugol annafi riwugol kala ko wiyete dewal la ilaha reweteɗo wo ala adda noon tabintingol ngol tugalal ɗimmal ngal al ithbat illa huwa si wona kanko Allah Allah seediki ɗum ɗo o humpiti en ɗum o woni kadi seede wondema ɗum ko gonga ɗum ko haqiqa wondema kadi hewti en yettike e meɗen o seedike wondema reweteɗo wo ala si wona kanko Allah wal malaikatu malaika ɓe men ɓe seedike ɗo Allah wi wal malaikatu ɗum ɗo no mofti dendanangal ko Allah tagui ko wiyete malaikaji ɓe fof kamɓe kadi ɓe seedike ɗum wa ulul ilmi jomiraɓe gandal ɓe men yimɓe karamukoɓe ɓen karamukoɓe l'islam ɓen fof no seediti ɗum ɗo nadugol ɓe yo seede ɗo ɗum ko mawningol fi maɓɓe no holli fi karamukojo no mawni yimɓe dina ɓen karamukoɓe l'islam ɓen yimɓe gandal ɓen ko yimɓe mawnuɓe ɓe Allah mawnini fi mum dare Allah hiɓɓidiri seede makko on e seede maɓɓe on ka o janti seede makko on o watti ɗon seede malaikaɓe ɓe o tagui ɗigganɓe mo ɓe yeddata ɓe ala goopi ɓe ala faljere eltaɓe fi rewgol Allah tun laaɓuɓe 100% mi'a bil mi'a o watti ɗon karamu koɓɓe ɗum no holli wondema ko yimɓe tedduɓe ko yimɓe mawnuɓe fi muɗum ko Allah haysi woni coñci maɓɓe ɗin kadina ɗo hiɗi fulti haysi woni hiɗi walka haysi woni paare maɓɓe ɗen hino tokka na ɗum woni teddungal na ɗum woni ɓural ɗum ko piiji ko Allah wi ko dalika matawul hayati dunia dakkanɓe o gurnan aduna noon ko yimɓe tedduɓe mo teddiniɓe o teddini hunde hande teddinede hunde nde Allah teddini mo eɓɓi hoynugol ɓe o kanko hoyata o wawataɓe hoynude saabu ko Allah mawnini fi mum idan Allah holli wondema kanko e malaikaɓen e karamo koɓe joma gandal en ɓe seedike ɗum ɗo kamɓe kadi o wi qa'iman kanko Allah ko o darorɗo ko o ñiiɗirɗo bil qisti nunɗal al qistu huwa al adl ko darorɗo nunɗal ko darorɗo gonga kanko Allah fiyake makko fof ko gonga akhbarji ɗo humpitata ɗi ko gonga yamiroji ɗo yamirta ɗi ko ɗe gonga ko o hollitata hen ko taban ɗo ko awamir qadariya won e wolde fimum na shar'iya Allah ko wi ko ya waɗu shar'an sa yiɗi waɗa sa yiɗa accano kono ko wi ko ya waɗu qadaran a wawata waɗude sinoa ɗum ɗon ko wi ko ya accu qadaran a wawata ronkude accude ɗum ɗon ko ɗum o wii kullu lahu qanitun tagorne fop ko netani ɗum mo ko ɗofti ɗum ɗoftagol ngol ɗon komin ko fil janib al qadari laysa fil janib shar'i idan Allah seede reweteɗo wala si wona kanko ko kanko woni al aziz on tedduɗo teddugal mangu ha o fooli ko woni o o wawi ko woni wo ala ko wawi mo salanade ala ko wawi mo wiide o o so wii ɗum ɗo ko ɗo wawata wonde al hakimu ko kanko woni on ñeñuɗo ñeñuɗo ka konguɗi mum ñeñuɗo ka kuuɗe mum ñeñuɗo ka sariyaji mum ñeñuɗo ka koddoriyeji mum ɗiɗo fof kala ka dariɗa ayata ella
sari Allah mu fu makko kala ka yobni torda aynata harado wadira noni ma harado dum do hada noka sabu kala ko Allah hadi ko fu andara tu ya lorran de ton burum Allah hadani hay sa ay ngerto nafahu atay ko lorran bu durude wanno sifor non berane kul fihima ismun kabir wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima idan Allah kayamiroje makko ka sharia makko fu yamir golle hadugol ko nyenyudo mu andare tawa ko hado labete koddureji makko rin kadi atare andare tawa ko hado labete woni ahumpitike honno mo hoddinan woni ahumpitaki sabu si ko moddere nodi moddere burna nen don kono ko honno Allah wadi hawa nen don sabu mi no ton ko hikma jokkiti dum siko tana tana nodi burdo on don kono ka nyenyal makko o addi hawa on don idan hakimun fi aqdarihi hakimun fi shari'atihi hakimun fi aqwalihi hakimun fi af'alihi o sifor ni ko do woni joma dewal ko hana rewede ko do wadi so hombiri ayaw de inde makko de didi tabintinan demo sifatul izzati wa sifatul alhikmati ala wajhin yaliqu bi jalalihi wa azamatihi wa kibriyaihi subhanahu wa ta'ala inna ad-din 'inda Allah al-islam inna ad-din tabiti wonde madina kan ad-din ko kalima aro harano mari uri maana goto kono sogande yotere nen holla ko hondu woni ko faana himo ara hara ko faandi ko njoddi kude maliki yawmiddin a inna lamadinun falawla in kuntum ghayra madinin dun do fuko njoddi yawede kude arab be wi kama tudinu tudan wono nyawlu tudan kono yobirtira himo ara wonde hara ko firi ko lamu ma kana li ya'khudha akhahu fi din al maliki illa an yasha Allah ay fi sultanihi wa mulkihi wonde kadi ora hara ko o maana mo ari e mudun do al millatu was sharia dewangal do ko dum firi inna ad-din 'inda Allah al islam wa man yabtaghi ghayra al islam deenan don kadi on din don ko dum firi al millatu was sharia himo ara ko na di maana jiro allawi inna ad-din tabiti on de madina kan dewangal عند الله كعلا الاسلام كو اسلام دوال غونغا وانغال دوال جابتي غانغال دوال نافو وانغال سيفورونغال دوال دوكا دينا دو ديدو كو فالدا و دينا جابتي كان دينا نافو اكان دينا غونغا هاكان كول داو فوكو بوتو كان دينا دون كعلا هون كاوني كان الاسلام كو اسلام تو غودو غو الا ولون الله وي ومن يبتغي غير الاسلام دينا كلو اون دابولو كلو اون جوكودو كونا الاسلام دينا فلن يقبل منه جبان تاكي مو بوما وهو في الاخره من الخاسرين كانكو كدارغال كو جياد اي فيردو بي ايروبي بي في مودون بوني ان اون دو نو مسيرا دوني سانغو لي فوتشال ليوال كو على الاستئناف على الاستئناف يعني سينچوغول يوتره هيره هيمو جانغا تابا جمهور غني جانغيرم هيمو جانغا بالفتح ان الدين الكسائي كونومو جانغيرم ان الدين عند الله الاسلام اي اون جانغين دون يوتره ننكو هومو ديندي اكو فجي كون هومو ديندي اكو فجي باو باكون هاراي كو توكيندي كالا ويدو انه لا اله الا هو قولوا يوتندونا شهد الله انه لا اله الا هو والملائكه واولو العلم واولو العلم وان الدين عند الله الاسلام يعني كو توكادوم اكو سيديتا الله لي دوغا او سيديتيك وندما رويتد على سونا كانكو ملائكه بن سيديتيك كرامكو به جوما غاندالين سيديتيك وان الدين بسيديتي ان الدين be seditike kadi kono waaw onno monta ko mahdufa be seditike kadi wonde madina kan inda Allah ka Allah al islamu kul islamu
idan si woni ko fatha on jangirɗen jangin kisayi on haray ɗon ko tokkodir ɗum e ko feƴƴi kon si woni ko kasra on jangirɗen jangin jumhur on haray ko yewtere heyre woni ko sinca en wiino e darsuji meɗen feƴƴuɗi en jantotako ɗo qira'a si wona tabutuɗo selluɗo imma qira'a sabi'iyya aw qira'a ashriyya ko ɗo woni tariqa meɗen on si woni en hatojini qira'a shadda wonde ko ahkam fiqihiyya wonde no haton jine dallinirgol e ñawoje goo en jantoto si woni en jantike en fenjine ko shaal tuma kala en wi tun jangirama ni woni en toɓɓike janguɗo on wono jantorɗen ɗo ni kisa'i ma jantorɗen nane shuba woni en toɓɗaki haray ko qira'a sahiha imma sabi'iyya wa imma ashriya ɗum ɗo ko yeru andintingol ɗum yeru andintingol tun allah yo mahtalafa alladina wutul kitaba lurrali yeddodirali alladina ɓen utul kitaba okkaɓe deftere nden ɗum ko yahude nasara kala ka utul kitaba ari ko kamɓe ɗiɗo heɓe hawtinde inde ɗo wonde noon hide inde nden no jante har goto maɓɓe fanda yahud maɓe nasara ɗum ɗon ko siya ɗon hollata ko honɓe wona warade si guesa ma moƴƴa na ɗum o yeddodiral ka dina ka sharia allah imma ka aqida maɗum ka ibadat ko telen ton allah wi ɓeɗo ɓe lutodirali ɓe yeddodirali sina ɓawo nde gande ngal adda ɓe ɓawo allah addande ɓe annabaɓe addani ɓe defte ɗen feññinani ɓe ha laaɓi bos ha ɓe andi ɓe faami ko ɓawa ɗum noon ɓe naate lurral fi hon mum kadi ngal lurral allah wi bagyan baynahum saabu bewre hakkunde maɓɓe mo ɓe bewi e oya ƴaggi mawnintini sali jaɓugol gonga kono si nulaɗo sallah sallam ɓe maki al kibru batrul haqqi wa ghamtu nnas ko woni mawnintinare ko salagol gonga e yawitagol jama on fanɗinaɓe itta bote e maɓɓe ka siforɗan ɗo wara woni mawnintiniɗo salagol gonga gonga woole harna andi ko gonga ha terto ɗum ɓen kombo nanta koɓe wolta ko kaari woli ɗum tayib na wolɗo darata ko kongol wolagol ngol haqiqa wolaɗo so woni ko gonga a jaɓali yanduɗa andu ko a mawnitini ko mawnitinare haadi jaɓa allah wi ɓeɗo ko saabu mawnitinare ɓe bewi hakkundeji maɓɓe mo ɓe bewi e hoore oya mawnitini saabu ɗum ɗon woni koɓe lutodiri wona saabu ɗaɓɓugol gonga kon ɗo sennidiri karon koɓe ahlul kitabe ɓen ɓasi innama mbaɗi ma jaahumul ilmi ɓawde gandal ari ɗum no holi ko jom ko karam ko ɓen gandal ko wodi o ko wodi mo jangga o kon taka yimɓe jangguɓɓe idan no holli ko karam koɓe ɓen dare noon ko sendi ɓeɗo koen karam koɓe l'islam ɓen enen karam koɓe meɗen ɓen lutodiral boyino hakkundeji maɓɓe ka tafasiriji ka furo e sharia aya imam malik no woli konngol imamu shafii hara no lutodiri e makko imamu shafii le ko talibajo imam malik ko jangejoɗe makko mo watta kono haraymo lurri e makko imam ahmad hara no lutodiri e maɓɓe ɓe ɗiɗono wonde ɓe tatono wonde hara ɓe lutodiri imam abou hanifa mo wewaɗumani madhab muɗum feerejo kono kamɓe na saabu bewre na saabu yiɗugol feeñugol na saabu yiɗugol ardagol na saabu yiɗugol darjugol na saabu yiɗugol e waɗede koho waɗe yeeso mo ɓe maɓɓe no wi'i si hadise on selli ko madhaba an won noon hay sinangol konngol ɗon mi woli ko ɗum wonno ɗaɓɓutude ko woni min mi yaali mo ɓe maɓɓe no wi'i konngol neɗɗo fo ƴettete ma rutte sona konngol nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum no holli ko onnon ɓe wonno e ɗaɓɓude ko gonga kaw wonno ko ɓe wono e ɗaɓɓude hande kam noon ɓay allah o lutodira e famuji ɗin ka haqqille jama on o feññinana oɗo ha ka o feññinanali oɗa o haɗina oɗo e ganin ka o haɗin ɗon oɗa o holla oɗo hadis mo oɗa kan yiyali ma o holla oɗo hadis e lawol sellugol hara oɗa nagol lawol ɗon kanko hadis on hewtirimo sifa ɗi asbabeji ɗo ko lutodiriɓe hakkundeji maɓɓe saabu on fo ko goto ɗaɓɓugol gonga yahuda nasara kanko koye maɓɓe saabu ko lutodiriɓe kon ko bewre e mawnintinare allah yoman yakfur kala wono on yedduɗo bi ayati llahi ayaji allah ɗen fa inna allaha hara tabiti wondema allahu on sari'ul hisabi ko o yawɗo hasbore ko o yawɗo ko o yawɗo limore naam allah koni sifori ko o yawɗo hasbore honnum hayta ɗum wona allah no humpiti fi piji ɗi fo allah no andi taw hunde nde a waɗali mo andi fi mayre ko a waɗoyowonde e ko honto waɗata nde ko honno waɗiroytande an hunde a mijotako fi mayre a anda fi mayre nde hewta altaw allah no andi a waɗoyay ɗum yalamu ma kana
wama lam yakun walau kana kayfa yakun Allah fo modi mo umpiti on si fordo ni o don joddi ma dande kono hore dum Allah no addi malaikaabe be winda dinde don no nabede mobe no gotu mare nyande dangal be ko jonnete dinde dum e deftere iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba jangana do hore ma ko ndeto ko soni hundu ko fuddi e dugo Allah uddako alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum kuni no yawi ko henya henya ay hunde ala e tongude cede be no dari ashhadi be dari annaba be dari be fobe sedito mofta no rasul sallallahu alaihi wasallam e fo le dari setto te hore moftaji ni fop no rasul sallallahu dari o sedito e hore mede Allah sedito malaika be sedito dum do ko dum do tongere warata do yeddugo la hunde ala der ton idan ne do yo wattu ila yo andu ko kanko tongo ta hore makko kalette soni Allah na do yimo tongo eto rento da yeddugo Allah wata yeddu Allah wata yeddu ayaji Allah de sabu Allah do ko yawdu hasbore ko yawdu liman gol ma joddite jonnite joddi kude ma da de fa in hajjuka soni be wengima be memminani ma yeddu ndiral be jabali ko nda be yewtude kon fa qul wi'u aslamtu aslamtu e firimo e mi jonni dafa'tu wa sallamtu wa be firimo akhlastu mi labbini kanji didi hidi wona hunde wotere yani mi jonni e hore ko labbi pos e hore labbingol di hawtondira aslamtu wajhiya mi jonni mi jebbilini min al istislam mi jebbilini yeso ango mi jonni yeso ango mi labbinani yeso ango lillahi Allah yeso ngon yewta do kono wona yeso ngon tun woni ko fanda yeso neddo no neddo no e nodditire yeso mudum gon alquran mo ari dum moja ko none arawu no yewtirta lawi wujuhun yawma idin e nadira madum e wujuhun yawma idin khashi'a amilatun nasiba wona geche ne tun awu woni ko golli soni ko geche na geche den tun woni ko golli neddo on wona do sifede don won ko kanko tigi kono tono neddo ko yeso makko ngon woni ko andi tirte henya yeso ngon woni nokku burdo teddude on e bandu makko non ko yeso on kadi buri moftude de na saa wal ummiyina kanyun e ben huma binnebe al ummiyu ko neddo mo windata jangata wata windude si windama bannama wata jangude ko wete al ummi janga hedaki anda e hunde ko wi ama tun ko ni fillora ko ni wi ira ko ni men nanir wi am bedo ko fana non do ko arabu ben arabu ko umma ummiya yani ko be mofte ko be jama ummi gandal alano e mabbe gandal alano e mabbe islam wadi gandal e mabbe ko du wadi bayyidulado sallallahu alaihi wasallam be foli e fira be badr be toli ko e chapande jeddi be hendi ke chapane ngeddo be wadi e kabbol be habbi be addi madina na landi saba ben konnu ate mbedo Umar bin Laro her jambe fop waren fop waybe Abubakar bin Laro tan waddo ko en dam men kala e mabbe mardo wawdo e windugol e jangugol jonne modo sappo e bibbe mere membe janna sukabe sahaba ben e bibbe ma ben dum do wona sottorgal makko be a jangol accite waya mo wata dum no yo bu jawdi ittina mo accite mo en dam men tan warbe nula rasul sallallahu alaihi wasallam ko neddo yurmetedo nula do jabi ra'yu abubakar on alquran ari tabintini ra'yu umar on kono wi yafike on yettego landi don ko juude mabbe allah yafike on sembin ra'yu umar on kono ra'yu abubakar on gollitira shahidon e yewtere meden den be wadama sotta golbe yobe jannu wawdo ma kondo tun ko fawi ma ko fo ko yottinan ko yottingol gol yottina labbina hala ba pos gol ko gol do fayna ma alaykal bala wo be wi gol do ko nas khangol yani ayan an ko yottingol tun wota sonku wota biru de mabbe tan habu yottin tun e mabbe be wi dun don ko nas khiradum ayatu sayf on ka suratu tauba wo be wi ayan on nas khaka fiw al balaw yottinan denen ko yottinil gono tawruda be jabe wo yottinil kongo
nodda wajona rintina rerdina weltina hulbina so ni be jabali etta saw focca kanyun e ummiyine be fop mabbe yo wiambe si be silmi so ni be silmi haray be feewi so ni le be saliki haray ko yotti ngon ko fawi mo ke be jawma ta be jawu fawatu ya yaro no di yamira yo noddube do funatu gol kal islam non holli islam on nulal mabbe gal kambe nulado sallallahu alaihi wasallam ko universel ko alami ko fitagore ne fu wono be makiri non bu'ithu ila al ahmar wal aswad mimmi nulama e bodejon e balejon fop min nulay modon be makki hadith go wa kana an nabiy yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithu ila an nasi amma an nabajo latino ko nulete ko yimbe makko ben tum o hertinana amma min minulama yimbe ben fu be makki hadith go والذي نفسي بيده لا يسمع بي احد من هذه الامه يهودي ولا نصراني ثم يموت ولا يؤمن بالذي ارسلت به الا كان من اهل النار كما كان يوندي امه وونكي اوني جودمو دونك الله ناناتا في ان هاي اي غوتو اي دي موفته نا اليهوداجو ونا نصارى كيجو بتودي بيدوجو سابو في بيدو نو لولونو اون ساهي بي اندا ko be do lolluno e yimbe marbe diina feno say bal ko be do wonno marbe diina samawi aslu mudu ko yobun kal amma majus e rewayno be sanamo e dum na diina jokki heavy be wiide dum diina o wi hay goto e be do hay be do tawno do annabaajo are mabbe deftere andama e mabbe o tigi o maaya hara o gonnal ko mi addi ko sona o jeye e yimbe yite ben ngal do arno daru gol faykum yahudi jon madina taykum nawni beari daru gol ko betay o do way waso maye won be wimo natu kal islam gondi sedo ko allah woni rewetedo sedo min ko min nulado fay ko ndari baba mu baba makko wi dofto mo fay ko wooli gongongol nebital ko gokkuni fay ko fejjini nado yaltino weltino weltino welti ibe wi a alhamdulillah alladhi anqadhahu bi minan nar be wi mi yetti allah on dandir do mo lammin e natu ko dite honno ni dum allah nulimo nuli nulado addi muhammadina do hewtini nulal makko ngale kum pay kun do pay kun nawni dum forna o juldo ko yahudaje dina be makko allah subhanahu wa ta'ala yo ndare mo wari o ndari mo allah longinna do anninti modon yo silmu o silmi oni nati dabir do yite ngi sabu nulado sallallahu alaihi wasallam en fo e meden kala dalo do yite ngi sabu nulado dadi ngi ba ko sallallahu alaihi wasallam woni ko nula nulal ngal ari yotti e mada o sabu du won da e dadi de yite ngi taban yeso mudun ba mudun fota ko yurmede Allah subhanahu wa ta'ala no janu ngi yurmi golma wadu golma e hore kadina do wada e sun wada e sunna nulado sallallahu alaihi wasallam turkalu yalla nyinno ngi dum yalla wonno ngi hore dum innal ladina yakfuruna bi ayati llahi yeddobe ayati Allah den o wi yakfuruna sabu ko nulado fekkini kon no wi ako sabu dammol golbe addando be goy ngol wada poisson khayba nulado ha takko be fekkinta be makkan ha joon battel no lordi be son jamudum no be hebude ka katage mabbe sallallahu alaihi wasallam idan yahud ko kude mabbe non ko jikku mabbe non ko ko be feñiri non wargol annababe fillama e mabbe wondema nyalande wotere be warno annababe chapanna e tato allawi be do be siforbe ni wargol annababe allah ben ko ala e gonga be wara ben be hino yamira gonga kan immorde yimbe ben الله يفبشرهم ويلتنير بيدو بعذاب أليم لت موسو ده التبشير ويلتنغل كهال عربو هي مفيرة ومن كمبا مفيرة فوداري كم ونغل كهونة دنة لت موسو ده دونو سيوياما ويلتنير بلت موسو ده يعني